rew rew ko kay ay dañ añantata amorta wallahi atafara a yarnata layel nga jaa nam dani ane kay ala sago abu kam anje kalnidu wi ko ala kanko yaltindemo kalis e julde wallahi e wardem foti te mo jogi te wona ala a faami ñalom Allah moƴƴo kay ha hayso kam ko wutel gotel kam sa wottima gayni kam sar yaay bande wande a jurmo wuri hen taw ma so gotel kam aɗa jogi o wiyete o tan wayino wayanno ni tan o woore men julde kala wala nde julde la hen nde julde la hen ma hawde min yeno jamat bayda fala tan wawi Allah yettama fottuɓe Seydou Ba heccaki Seydou Bab Diouf Seydou Bab Diouf jimi Seydou Ba wina jimi woni jiri ngara gallamen on ko holdum bi ngara gallamen tan min e faade bat hamin cuhluma bon hol plan mo min mbaɗi pour ngara mbiya arɗo min ñamade ha eyyi ani kanko to jiiɗamo ɗo wiɗa ala wiɗa ñamade ɗum tan ñamade ke o ala hen haaju tan kanko ɗon Allah ko Allah hokki on dow fini kala ko mi bimi ko woton ñamlo jogi ko kaade ñamlo de kaade ko tottumi on eyyi non sen mbiɗon Saydou Ba tan ƴewen hono batte Allah ko moƴƴi kono il faut mbaɗa feere Saydou wino ma arga Saydou wima haalni hay or mo ara moƴƴi alhamdulillah o ari moƴƴi gay yo arta fo ari kam sa Allah jawi Saydou Ba so ari walla o wawa o wawa min abou majjani en wonde ken hawni an min en mayi bone en lorimen leptima ay lorima assalamu alaikum aleykum salam madame wona Saydou Bab Diouf on cien sarade ari mon firtude ali ay sa dan no sani firtude ali kam ñamoji wallahi ino gal Maodo joni min kala ɗo haalma fay walo nati kam hamman no kam yo don cioli kam wallahi mais ala problème ya so cioli am non noto quoi Saydou Ba julde gorko mo tiggari yene ko jammi noddirmaɗo yalla ɓeydi jam min mbi ko Abou Thiam wi tan ko adni Allah adni gadanteɗo kalis yaltinta ɗum ñalawma julde min ɓorno conci layemo kay koko pari bottal mo koko pari kono minen kay o yejjitini minen komin rewɓe wallahi joni noon o añi foye aduna ko nande min ñamlima joni oɗo plan min jiiɗi mbaɗa mannamin min mbiye komin ñamliɓe keɓaɗa darɗa waɗandi ormo ko joni o ara gulla oto yurmo noon lawol no fewi lawoto kanko susa laawiɗo lawol sa laawi tan jinnima ko irto ko joyi fo waɗa hen mbiya ardewo min nogas e joyi ujunere nogas e joyi ujunere ardewo min jomin jooɓo hande malle ko police hankadi dal faddude taƴi a natti ɗum añinande ardo donc mi nani a natti wawde mum jiɗon dal jeune holo quoi mi wiya dal mbaɗa on kalis o totton o tottami quoi on gandi ko julde faya probléme jogi ɗon on probléme jogi min tamit parce que iddini semaine dara réglay joni mbatten ko 50-50 50-50 nogas e joyi ndewata min e 50-50 noga joyi ɗi nawɗon feccere nawa feccere ala heɗo ko dilde wa settan non ko dilde wayde anderende après ala nata ko nogas joyi mbita non noga joyi mbiyammi 125 000 125 mbaɗon divisé par 2 won 50 ɗi newon ɗi woni 75 ɗum ɗo 160 000 ɗi newon non ko ni 105 non Saydou ɗum kay telani joyiɗe nan ɗo naw joyiɗe joyiɗe hen nawata minen min nawa sappo moni min fo ɗo sappo ko minen pewni de dilo ko yamen ni kono fat ko dilo wonta ko dagle koye mon ala jono dagle koye mon ala atunoga joyiɗi moƴƴi joyiɗi moƴƴi ala joyiɗi moƴƴi fat wallu min tan sabu Allah kadi ƴewa kadi hakkude men kadi ƴewa kadi hakkude men kadi waɗi golake oto watta ɗum so wona oto watta rasma tara janggo jam jorɗon ɓe ni no joyi meɗa affaire walla ko nawliraɓe kaɓon ɗo rek kannano kamen non non min kaɓata grand mbaɗa hersamo mbaɗa hersamo sérieusement mbaɗa hersamo non pour janggo ka kalami quoi ɗum ala probléme so geƴƴi on ganda kam mi anda on so totti kam min mama totton 100 000 ɗi 25 000 waɗa e poche eyyi min jaɓi so gasi on ganda kam mi anda on joni anda batta yaalo ɓurɗa non ala probléme sa nani tan bafal ngal dilla adamo arde adama arde eyyi sa nani tan bafal ngal dilla ar tan luuha o hawre luuha ayto luuham on niwnagirte hoole ala probléme mbaɗa waɗi nder a haala ɗum mala hay 1000 francs 25 000 lawol no fewi kay no fewi wona yiide wona wona haala moƴƴude haalti o di moƴƴude
wala hay Dem falaw fu falaw ko no moƴƴi wiede diw fu mo Saya bikin sap. Ini sap. Apa itu? No, sudah lah. Kau mau beli far, kau mau haji binde. Aduh, mana dah? Baik, Mingala. Sudah lu. Mingala. Baik, salah nyamuk dah. Nyamuk dah. Nyamuk dah. Assalamualaikum. Mingala. Aku foto ni. Waalaikumsalam. Garam Rasulullah. Barak Rasulullah semua. Bahar semua. Allah ciri semua. Korka semua. Baik, on hal dem. On hal dem. On hal dem. an surmi Foka an ngoni ko kewi. Ha? Ko kewi. An bedo. Min cuula keccel ma balli golli gayam. An ga jatte yam kaltaji ha joni ha mi biya mi yontere baltade hani an kolam kecc. Ko ma min jobe. Umala bay. To kalkasa nyama kolam badi yagal mi. waɗan min Kalsa. Kuturu. Ma min jobe. Ha? Ay kolam badi yagal. Ma min jobe. So ko dem. Wala jobara. So ko dem. Me Ko ha la har dino bal. Ko haw. Ko ha la har dino bal. Am ay jibinde. Ha? balɗe Mi yow gara. To tibi wol unya ga jowni da mala mari action yaay. No ga joyi wallahi kam dilo. Ngal ba nandobe be hande jam. Ay ngatumi be ngoy kala ko be rewdo ko. Ngir fi di am fu nde min ngara hay ma hay gortama no en question barke sa lo gadan khalis ma dal wala go fotini am action ga nan dere na heli affaire ni heli Joni gadde ka jeden gadde jatti. Mingala. ko koto On ngala. Mingala. yo ya ha ɗo e balɗe joni an hodali te nyamlo hodali mo ala ñamlo ha mo ala pour la nyamlo xam Ya fa min. Merci. Man de selam. wala ñamlo No fol be ndawal ma. mi rewa Eh, on ha haja ko. mi rewa oto yop action suudi min ma tan Allah gandi dum oto yop Arga. Arni. ya o yidu hoyndema Bima arni. barke Arga. oto yo fami oto yop No foli. no ga 155000 no ga joy Wa amara nan ta awa harbinde bi. Harminam haadu haram e wona himbe ko minen ñamli ma e wona rew oto yommo wona himbe oto bondu kalis ma wona himbe oto yommo soñe barke sa taw ala kam yelto bisa barke sa yelto bisa wana kaaj. ala ci garam hala No. Wana kaaj ma. Jaw ko ujuna ma no gas joyni. oto biɗo Fokki gokkono fokki ma la yalla. ases lima Bi mi yaltu kallam non jawnda. Yaltu kallam. Wona hebi kalma. right merde Wona hebi kalma. Yaltu. Ya. ko laawiɗo koy Hebi kalma ya. Ida fo mbada. Walla ar dañde problème non. Hakkunde mi jomala dañde problème ha. Orlaw. Jor. Orlaw. Mbimi. Orlaw. Onon kam onon gandi on toñi kam onon mimi tampani wiide goote mon woto ñamlo mi meeɗa wiide ma hana ñamlo abi kam mi meeɗa wiide ma hana ñamlo jooni onon pourquoi ɗo ñamlo min mi wiwon ñamade moƴƴani min mi yiɗa ñamade mi yiɗa ñamlotoɗo ñamade firtata ñamade hoyna neɗɗo ñamade ay binti neɗɗo mi haali goo mi haali ɗi mi haali tati pourquoi ɗo ñamlo no watte kono holno watte min yo kala ko gooto mon jogui kalne kam so mbiɗa wawi mi waɗa somi wawi wiya mi wawa kono ñamade neɗɗo ara naate galle no wulli on ne ƴetta on ha hunde fof haali on kala bonande o haali on hunde fof haali on onon toñimo kono min on toñi kam min ha yeeso Allah on toñi kam kadi welani mi metti kam de hakkundemi Allah metti kam par ce que min ko wona haali so mettimi ko neɗɗo naata e galle ne fontomi min ina fontomi so hay jibiɗa ene fontomi min ko ɗum on toñi kam de walla on toñi kam malab barke rasulullah haala ka ma haala ka man kaalo ɗum min yon karmine ñamade ma harminde ñamade yewmami haaruno gueɗo gotal ñande foof ñamdiɗa ƴew almet no foti jara ñande fof ñamdiɗa almet a yaade dade ma mantu feres no foti jara ñande fof ñamdiɗa mantu feres a yaade dade ma halta haydara mbiɗa jahami arta jama hakkude mi jom hami arta jama wallahi wanda o wondi ko ɓurimo doole teb sa wiyama teb mbiya feere teb aɗa mayki aɗa waɗi mo aw haw o baraɗo Kasiri wayni le. Saydi ba xam leli de bande. aɗa mofti tan kalis Saydi ba leli. saydu ko yara wattane jeeya nden noon mayen koy nden Saydi watal. mais tandi grand Saydi juma.
Rejoignez. On day 100 000 lañ mën a effacé quoi. Gorko mo tongu mamo yene na kalsaji ni tongu tongi ni mo togere ene jimte cabu belal ne ma. Wa pullo. Ayti unya joyi. Yetti. Ayti. 100 000 dingol. Okay, on jaram. Kay. So goduma beta ma julde rek. Come on, go gazi on. Hagar ko mi ki fu On garam na ma. affaire yo may. Anda. Benni. Oh my. Hein? Oh my. Okay. Ajara. Merci, on jaram. Ajam ko amul ma ba pullo. Jaram. Say fi di ko ha? Batten ƴeewen tan jasneeruji men mètre jaro ujunere o daña hen tek mino tek kono ujunaji jeego keddeɗo ujunaji nayyi a faami ujunaji ma nayyi de guitta hen ujunaji ɗiɗi ñootira mbiɗo ujunaji ɗiɗi ñootira ujunaji ɗiɗi keddi mi ƴeewta dañen paɗe muuro masala hata mbatten masala ha yo oto bandiraɓe nganndu ko jaltirɗen eyi Allah ko moƴƴi ɗum noon danam ko mbiyan ko tan woto ha sidda ɗum jonta ɗum wuurde nangu toon kaliso ha payene yaade so Allah jaɓi inchallah joni so ari ñagoɗema so hokki so hokkani so hokkani kam ane kam Allah hokki Allah hokki ko kam en so ari kam so mbaɗani e keɓata